ultare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to jeri jugga to jomande jeri to daifa to beeli chowi to jaba lidube to chenela sahobe to sinchu danbe to sinchana halwara cherno mamudu to dara halaybe ko on takusan jula ha to galle cherno mamudu wadudu site asekna yembela dakar ha to galle cherno madanital to dakar ko tari dum kala en jia e ngaddi di kabruji men to leydi mauritani yoga e labi e yoga e lede wadudu e boli tawtedi e dara wuro rose do saha joni tawe e yo layru mawdu no fewi ha joni ko leydi mauritani keddodena ma en kaade jillu woni visite hono jago gal kalfinaado ko faati equipement et transport wadi nyalawma hanki o alaba hanki to biroji ete to leydi senegal boyata ma bato taw ko bato ma kostu bato bitedo bato marina militaire mo leydi italy ma kostu e dara dakar to leydi mali ko militaire tawtedo to nokku bitedo ko kurune tawe der falnde mobti ko sebitibe badi ton jangum en wadi maybe e barmube hewbe to leydi niger to leydi niger chef d'état major général des armées mo leydi niger holiri tigi wonde alkamisa hande o holiri o tawtu yikay ben garde national e dirigibe lamu mohamed bazouma ta ha joni to leydi niger teskam nyalawma hande o seppoji gulli jaw mbadi e dara leydi he der lamorgo ha yoga e gure mawde kala so der lamorgo non teskam ton siège landa wite ka pnds landa lamuka siège mabbe duppama to leydi kabruji men njolam jaberi ma nja ha to leydi philippines njen to leydi russie to leydi ukraine ha to leydi syrie bismillah mon kitki hotondire hotondirte joni joni pren patiren adi bil adi salade adi buri firtude adi cierno jibisiwi ko fittata adi mum mo adundiri e hettiyankobe jaynde weltare bibbe fulbe am dinema cierno jibisi ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa cierno jibisi ko jaadindo balawal e danawal kala cierno jibisi ko labdo redu malado wune cierno jibisi ne safar rafiji kewdi de jida cirolo ko wayno wondube kista fibrom dogam siterobe don ko be ro sowade rewbe dartorabe kala cierno jibisi en yawran be rewbe satorabe dewle cierno jibisi ne safar dendanga rafiji warbe kala warbe yawbe yitade koy mumena e rewbe usrabe goragu e on fannomo jogi ledde biitede muuda hirnda non ko yeddi jeewa a jettat joni joni jidda horema haano haalirte ni cierno jibisi ne jogi ledde fannuji tati hen fannu goddo sa jetti dum fodde temede rafin yaltema haalaba fannu goddo sa jetti dum fodde sappo jeene rafin yaltema haalaba omo jogi fannu goddo kadi sa jetti dum sappo tati rafin yaltema haalaba cierno jibisi ne jogi pegge e usula pewnaade bawdel de kala lidi e kala kontina pirtoji dabruji be doji arzigaaji cierno jibisi ne yawran ben worbe be arzigaaji men kippi cierno jibisi ne andina dendangal kilineebe mum kala lidi ne do wawi wonde kala kontina so tawion kaldi on pamodiri ledde ma e safruji ma ne mbawi yettade ma haano haanirte ni cierno jibisi ko labdo redu malado wune so tawi wayannama ka miskino o safruma ha biya wen taw hay mbuda yobani so wala taw non ko wondube rafiji didi mo seedi neji mbakliti hore mum ha habba walla on jano barugal
ciamno jibi sine andina dendangal kilinebe mum e odo sa kala mo tawe der leydi senegal to leydi senegal non o mo tawe to wuro teddungo woni anyama siwol to anyam siwol galle makko waddani college keso wuro ngo so tawi a ri ha yettima college o sandari ma sono etage medi karojo bodeji koy ndere on etage ciamno jibi si tawate ciamno jibi si ko baawdo listihar ndokramo indema inde nene maada ko heddi ko kanko halata o halako wonen der bernde ma ha cikka ko onon koddi wonande wadden tebe listihar to leydi muritani ko ujunere mbudu so tawi ko dendangal leydele nyaamoje france cfa ko te medde nay woni 2000 france cfa kala jidde wadnede listihar non ciamno jibi si re jogi numero mum weve ko numero orange moni mbatta ko 00221 77 653 0367 ciamno jibi si non e odo saha kala jidde hebde mo to bangi appel o hebate ko numero makko leydi senegal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi ko yidbe jokkojirde ciamno jibi si to bangi whatsapp ko numero makko leydi mauritanie mbatta ko 00222 47 22 80 84 ciamno jibi si ne andina dendangal kilinebe mum base makko nakshoto ene golla to legal ne tekaado haditini ene tawi don miñi ko almudu makko ni we ciamno alassane si ko baawdo golle di nundudo labdo redu ciamno alassane si ni mara mum mbatta ko 32 62 04 99 ciamno jibi si ene wiya dendangal bandiraɓe to gonɗon ene gonirɗon kala omo wi on e oɗo jamma hande ñalawma haran omo wi en yon julmo wuuri alde rokki en tawe ɗoɗo saaha mo wuuri yo rokku en kadi tawede hikka yo rokku en tawede saaha mo wuuri ceerno jibi si mbadden dando faade makko kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe teddube eden ngoni e jasla nas eden ngone naasaande naasaande no gaase jeedidi lewru morso hitande ujunnaaje didi e no gaase tati alkamisa jeenay haaran hitande ujunere temedde nay e chapande nay e joyi caggal fergonnaade men sallallahu alayhi wa sallam kabruuji men ɗemngal pulaar ko to leydi mauritanie pudorɗen to leydi mauritanie jeen haa to rosso to rosso wuro rosso e wuro rosso e ko taari ɗum kala e ko taari ɗum kala caggal kayde keɓi tuɓoji kewɗi ndiyam ɗeɗo balle e oɗo saaha joni yoga e wuro rosso ngo ene tawe kayi e yoleru mawdu no fewi galleji kewɗi no fewi e beddaji mum e oɗo saaha joni ha e jehe kala e biroji kewɗi e oɗo saaha ne mbi dakka ndiyam ene mbi dakka ndiyam tawa ko ndiyam toɓo ha tengti noon e ɗeɗo leɗe ko wayno legal bitengal satara e to wiyete demel dikka galleji e beddaji kala e ɗeɗo leɗe ene mbi dakka ndiyam ko deedal gotal yimɓe wuro ngo noon kadi kolori wonde hay ballal gotal ɓe jiyani ummorade wona e laamu ngu wona e ɓen wiyeteɓe les élus locaux woni député ji mabɓe walla wiyeteɓe maire ji mabɓe ɓe kolori ko population tan ko population ko kañumen e joom galleji en ɓe ko e joom boutiqueaji en ko kañumen goni e oɗo saaha joni horsude diƴƴe kayi ƴewde no diƴƴe jaltiri e ndera koɗanɗe mumen e ndera nokkuji mumen hollirama noon assainissement mawɗo waɗama e ndera wuro ngo beele kay kala nde toɓo toɓi ndiyam ɗam ne wawa yaade faya mayo kono teskama yoga e nokkuji golle ɗe gasani alarba hanki on ko alarba hanki kadi rosso heeɓi ƴiwode hewne ndiyam de 28 millimétre ɗum ɗam ndiyam noon kon toɓo noon tawi tigui ko wuuro ngo ne waɗi beeli ko ɗum saabi noon ɓe teskima e ndera kene manki yontere wotere fodde temedere sappo e jeetati millimétre toɓi e ndera rosso ha joni ko leydi mauritanie keɗoɗen laamu leydi mauritanie tawi koye dow tawi koye kuɗol jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères de la coopération o holliri tigui hono o kolliri wonde kay beltaki haydara e kudeta gonɗo e waɗede oɗo saaha joni to niger ɓe kolliri noon ɓe jadani e kudeta o ɓe erima yimɓe leydi niger ɓe kala nde mbattata hakke
hakkilaji men nde mbattata hakkillaji men kamɓe kala ɓe mbaɗa kala feere kayi ɓe mbawa conservede sécurité e stabilité république de Niger e institution ngaji constitutionnel leydi ndi. Ha joni ko leydi Mauritani keddoɗen parquet général de Nouakchott Ouest woni Nouakchott banggue hirnangue ñawi on élève taw ko élève debbo gonnoɗo candidate baccalauréat 2023 biyeteɗo mademoiselle Maria Cheikh Abdoulaye Oubed ko wiyete tigui o ñawira noon koko wiyete offense au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam woni ñingde haalde ko moƴƴani faade enoɗe men sallallahu alayhi wa sallam. Parke o noon yamiri kay nde o waɗate défére woni tigui nde o ɓennitte to kaso hono ministre public o kadi ene tuumi kanko Maria Cheikh Abdoulaye wonde kay hutorade mo réseau sociaux ji omo ñinga hen omo bonnita hen diine islam o ɗum woni atteinte au principe fondamentaux des sacrées religions islamiques ko alarba hankino gasi jeegom ha lewru juillet mari to dari yeso juge d'instruction du 5e cabinet du près du tribunal de wilaya Nouakchott Ouest. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagor gala leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ya ngara autoji e woni e transport équipement hono ministre d' équipement et transport biyeteɗo Mohamed Sidi Ali o waɗi jillu makko e ndera bureau ji to direction générale et terre woni établissement de travaux d'entretien routière on établissement noon on société noon ardi ɗum ko Amadou Tidiane Thiam kanko ministre o noon o visiti dendangal direction ngaji tawteɗi e ndera et terre kala o joddima kadi directeur général o hono Ahmed Tidiane Thiam e ndera salle mawɗo taw ko salle de réunion wondude e dendangal directeur uji département ji tawteɗi e ndera société o kala caggal kanko ministre o noon o sakkiti visite makko kay koye directeur direction général hato bureau ji directeur général Tidiane Thiam to ko tono sakkitiri jillu makko o hoddiri hen tigui weltare makko mawde no fewi no tawri société o ni o hoddiri noon kanko noon o arani gotom arde cité timmuɗo no fewi omo ardi kadi e ɓen taw ko jeyndiyankoɓe télévision mo leydi Mauritanie. Ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar senon mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena accident musɗo bannoɗo subaka alarba hanki o to wite guena sara e nder falde luga ha kene wonano gase nayo ndeɗo basin hen pittali mumen kawrino hene ladiala taw ko guilay babiraɓe yummiraɓe sukaɓe kala basi hen pittali mumen biso noon teskama tigui omo doganno dogdu o biso noon teskama tigui o doganno ko hakkunde Dakar fay Fouta fay Dakar ko ɗon tigui woni ko biso heewi dogde waɗi kadi fodde capanɗe nayyo e ɗiɗo barmuɓe hen e sanne taw ko barmuɓe barmande musɗe no fewi e jeenayi woɓɓe barmuɓe taw ko barmande cemorɗe chauffeur biso noon e emprantiji mum ɗiɗo kala ko yiwas ɓe pittali men hen ɓen limtete hono biyeteɗo Alassane Sall ko goto e jolnoɓe bis he mo Allah dandi woni tigui wiyete rescapé o holliri kay wonde chauffeur o wonno koye vitesse pakkiɗɗo no fewi e saaha kadi ɓe gonno e ƴiwon woni tigui e toɓo ɓannoon ene teska noon sur chargé wondude e vitesse uji pakkiɗɗi ene ɗum jeeya e caɗele ɓurɗe mawnude ko fati e transport public mo leydi Sénégal biso noon teskama hattani mum ko jollude capanɗe jeegom neɗɗo kono noon e saaha waɗi accident o jolno e makko ko capanɗe jeeɗiɗi e jeegom neɗɗo on paami tigui ene waɗi surplus ko ene ɓurti ko surcharge makko omo ɓeydi hen sappo yiya jeegom neɗɗo état Sénégal noon holiri ma ƴettu en charge dendangal barmuɓe hen safruji men ma laamu ngu ƴettu en charge ko fate safruji men ha timma. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alarba hanki o laamu leydi Sénégal artiri fodde capanɗe joyyi sagata Sénégal naaɓe yinnoɓe kayya jinnoɓe taw ko juukinoɓe to leydi Maroc tawi ko yinnoɓe faade to dongre Europe hewɓe e mabɓe noon gari tigui ko cellani ɓe hen kone jogui ene tuggui ko wiyete bekki ɓe hen gari tigui ko koyɗe mumen ene ɓuuti goto mabɓe kadi ari ni koyko wiyete siliére woni tigui leccon kono ɓe cellani kewi lelnede jomum suute hewɓe mabɓe noon ɓe kolliri tampere mabɓe mawdino fewi e golɗon lawol. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen capanɗe nayo e ɗiɗo greffier mbaɗi tigui prêté serment woni waɗannoɓe heblo mumen gayni heblo mumen darima tigui yesso juge gondi wonde kay ma gollo hano hanirti taw ko e dow nundal ɗum waɗi ko alarba hanki o e ndera justice mo ɗiɗi ndi e tawterede jinnaɓe mabɓe e sehilaɓe mabɓe kala ko heblo ngon ɓe heblo ngo ɓe mbaɗino noon ko heblo duuɓi ɗiɗi
ko heblo duubi ɗiɗi taw ko heblo timmuno feewi ko ɗum tigi woni ko ɓe mbaɗi wondude stage uji ko ɗum ɓe ngayni oɗo sahaa joni ɓe mbaɗi kamɓe kala capannayyi ɗiɗi kala ɓe mbaɗi prété serma ñalawma alarba hanki o ha joni ko leydi sénégal kelloɗena to leydi sénégal ambassade leydi italie to dakar ɓe kolli tigi wonde ma bateau taw ko bateau école marina militaire mo leydi italie ɓoyata tigi taw bateau woni wiye e bateau ɓe mbiyata ɗum ko amirigo vespucci ma costuto kaggulade mo dakar woni to port mo dakar ñande no gasi jenayi lewru juillet ko nena kosata wonɗon ha ñande goho lewru août 2023 ko leydi sénégal woni leydi gotiri e nder sibsaharien to bateau o kostata bateau o noon comme to marina militaire noon omo yetto fodde capanɗe tati leydi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal ha joni jeena ha to ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hetto weltare TV. Kabaruji garanne ɗo jeyete go to école da ina wayno toɓo hewgode jippima toon jamma hiccanki toɓo go noon waɗaniɓe caɗele ina wayno ɓe mbaɗi inunde yi ha radio duniya yi ha galleji mabɓe kewɗi ɓe mbali ko wiccude ha wiyeti ɗum ɗo ɓe kolliti kani woji ponnoɗe asede nga saka ɗum ɗo de addaniɓe caɗele. Eɗen gandi université sa Hamidou kanko toon woni étudiant universitaire kamɓe nde ɓe kolliti ɓe gori koye hofmu juuɗe ɓe gaddi noon ɓe haala mabɓe mbi koɓe ngala ordinateur uji joguiɓe ordinateur uji ɓene ina wayno nga mbawa sodande koye mum condition ɗum ɗon noon ɓe janggani hande ɓe janggani janggo. Maire mabɓe Moussa Balde jaabi mama ɓe wi oɗo rafide silli saabu ordinateur uji nana port Dakar goto mabɓe fo ma heeɓa ordinateur mum heeɓa kadi holɗum condition mum wawa janggude ɓe mbi ha yesso ko lawol e padi tourne national sandiga sentes ina wayno ɓe mbaɗi ɗo tourne ɓe jettima e jembereng ɓe tawi maire jembereng ina riwi fodde capanɗe nayo neɗɗo liggotono ɗo e mairi ɓe tawi ɗo e sappo e joyo maire holɗum Ousmane Sonko ɗo e zigaso no riwi sappo e joyo ɓe kolliti noon ɗiɗo maire uji ko maire uji passif ɓe diwri ɓeɗo ko appaire yakar hade ɓe jiida tan holɗum parti ɓe liggotako e mairiji he ɗum ɗon noon ina wayno sandiga o wi ɗum addu ko leñamago walla addi ko heedago sen dindani parti en dendata liggey sénégal ko démocrate kala neɗɗo parti mo wela ina wawi wonde ɗum ɗo yoɓe duttuɓe palasuji mabɓe yawde yacca e so tawi en jeehi to e gudumpanaɓe ɗe kolliti beltima ene jogui sécurité timmuɗo sécurité armé ɗe nantoon ina wonde société ballodiri ha jaam arti ɗon ɗum noon eɓe jetta Allah ɓe jetta armé ɗe ɓe jetta laamu ngu. Moussa Bari koye ses département tal ina wayno kanko de o holliti caɗele sukaɓe naniga fodde temedere élève ina janggui ne heeɓi diplôme mum ina waɗi formation ha Paris eɓe jooɗi so wona jooɗade damal galle ne yara ataye ɗum noon yo laamu ngu ummoye gonɗi wawa tuttude ɓe liggeyaji ko ɓuuri yawde yaccade neɗɗo janggata jangde no wayi musemi ha para heɓa kadi waɗa formation ha para wiya yo jooɗo ɗum ɗon noon yo nattu e sénégal yoɓe ƴeewaɓe liggeyaji ɓe mbawa ligga ɓuuri yawde yaccade guila ɓe jo kamɓe ne jolnude ɗeɗo ɗanle bonɗe jolɗe e aduna o ɗum noon weltar tv musimon Ahmadou Isa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗa radio zikafim jokkodirde Ghalii Abuu Bah yallah tewalde jaam. Allahuma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima to ziguinchor koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali jeen ha indar région de Mopti hono camp militaire ɓe hinde fama woni force armé maliyena tawteɗo to wuuro wiyetengo kuwakourune tawi e nder région de Mopti ɓe keeɓi jangu taw ko jangu mbangu ñande talata ɓinuɗo nogas joyi a lewru juillet hitande 2023 jangu ngu waɗi ko sanga 18h30 woni 6h30 kikiɗe ko addi futuru seeɗa ko sagataɓe jogitiɓe ha teddi noon jeeyaɓe e seɓɓitiɓe ɓe hinde jeenima woni tigui groupe de soutien à l'islam e au musulman ko kañumen tuma mbaɗi jangu ngu waɗi noon mayɓe e barmuɓe hewɓe no fewi barmuɓe ɓe kala noon ko hélicoptère kañum tigui ƴetti ɗumen ɗon nawi ɗumen to hôpital laamu ngu noon ɓe ɓaƴinani ha laaɓi ko fati bilan foti mayi hen ene foti barmi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko al
alkamisa hande o fuddi batu hakkude leydi afrika joddi tigi e leydi ris batu nguno na wadi koto wite saint wadi koto wite saint petersburg sapo jeedi di chef d'etat woni hol leydi afrika najum mbawi tawtrede batu ngu kambe kala be kuccindiri e vladimir putina holejo leydi rusi to leydi mali nona holejo leydi mali hono colonel azimi goita o tawtorama batu ngu tem mabbe nona hitande hikkande kuccudan hikkande be cubi hikka nona tawi kadi ko odo sommet watti didabo woni deuxième sommet hakkunde afrika e rusi tem mabbe hikka non be cubi ko pour la paix e woni tigi deyre la sécurité nden ka ha timma e le développement e bamtare ko vladimir putina holejo leydi rusi nan ko kanyum tigi udditi batu ngu ko alkamisa hanne ngu fuddi ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi mali ha joni état major général des armées mo leydi mali be bayini communiquer mabbe hollirde tigi wande nyande subaka no gasse nay lewru juillet sanga 10h subaka fama wadi 10 juillet woni tigi be ndudima janguta ko jangu sebbitibe tawi ko otoji didi tufanodi bamboje woni deux voitures piégées ko dim digi dinno wadede e mabbe ko sagataabe ko sebbitibe nonam sebbitibe jinno wadde jangu ngu e fama woni forces armées maliennes tawtebe to wuro witengo molodo ene tawe der cercle de nyono e der région mo seku bila lamngu hollib non ko neddo goto wasien fitane mum to bangé kuninkobbe mar neddo goto wasien mitter goto wasien fitane mum be kebi kadi militeruji nayya wadbe barmube so tawi non ko to bangé sebitibe be kolliri non be mbari sapo terroristeuji sapo be njobima pittari men be keptinibe arma kewde no fewi e munition woni fatlaaji e kure wondude e matériel kewdo ko be kepti e juude sebitibe seno mima to leydi mali mali waddani niger alhali bitedo mohammed bazuma horejo leydi niger mo horejo leydi niger alhali makunona e odo saha joni be diima tigi sattude mo garde kango mohammed bazuma non mo garde republicaine dergiti lamum alhali makunona be diima tidde e odo saha joni sabu yakare makko mawde no feewi o wadde banno tigi koy arma leydi ndi sabu kayam arme o ko rokkuno ultimatum wonande garde présidentielle en be nangube hor leydi ndi mohammed bazoum de woppite ko buri yawde ya tal ko rokkuno be ultimatum be uddite kadi palais présidentiel al jam nyalawma hanki jamma hanki ron sanga min wi kunin koobe tawa kadi ko la koruji kewdi ne tawe hena fodde sagataabe sappo be mbadi tigi halande mabbe kolli tigi mawdo mabbe be kolliri kadi adini be wadde kuduta o e odo saha joni ko leydi ndi e kala nyalawma ene be do yatirde cakkal e kala nyalawma kadi sebitibe ene be do tigi handade leydi ndi alkamisa hande subaka chef d'état major général de l'armée woni mawdo konin koobe leydi ndi holliri tigi o tawto yi garde présidentiel holliri tigi wande dergidbe lamu basum o tawto yi be kanko général non hono chef d'état major des armées mo wi abdou sidiku isa ko kanko woni chef d'état major général de l'armée o holliri tigi wande o yida pelbondiral kadi o yida pelondiral hakkunde dadibe leydi ndi woni tigi hakkunde militaire uji e garde présidentiel ko dum sabi non e o saha joni o tawto yi be don wadbe kudeta horejo dowlaaji dentudi amerika hono jobaydana wondude vladimir putina ko horejo leydi rusi e leydi le kewde godde kambe kala be kolliri be jaadani o do kudeta be erima kadi wonde koninkobe be de goppita o do bitedo mohammed bazoum de woppite ko buri yawde e yaachade ha joni kaburuji men dem ngal pulaar joni to leydi niger alkamisa hande o sagataabe hewbe jippima e boni ina kollira tigi drapeau leydi rusi yidde kay gollodirde leydi rusi e hollirde kadi jaadani e leydi france e hollirde e ben jaadi temedere e nder temedere kala ɓeɗo militaire uji nder guidɓe laamu mohammed bazouma seppoji ɗi noon mbaɗi e nder guure ɗiɗi mawɗe e nder laamorgo ngo seppo ngo noon waɗi tigi waɗoɓe seppo ngo ɓe jeehi ha yesso assemblée nationale leydi ndi eɓe jima eɓe mbiya vive la russie eɓe mbiya aba la france ɓe jaadi kadi ɓe kollira wonde ɓe jeeɓi kamɓe waɗɓe seppo noon ɓe jeehi tigi ha to siége landa laamu ka wiiteka
NDS tees mum to lamorgo leedi ndi be nduppi CSO ha wonti doni to wuro witengo dozo ko wuro mango tawtengo to bangé worgo baajo funnaange lamorgo leedi to ne seppo be mbadi to na seppo mango no feewi be kolidi tigi e be jaadi e odo coup d'état baddo kay mo militaire ju mbadi der gibbe laamu mahammed ha bazuma ha joni kabruji men demgal pulaar kabruji men demgal pulaar senu mimato leedi Niger kabruji men jolam jabeeri koto leedi Philippines pudodena endra lakka woni wendu mawdu tawtendu sara mania mania woni lamorgo Philippines ko bato tokosam jolnodo yimbe ko on bato yuwitona dum non wadi tigi no gase tato neddo basdo hen fitane mum jeego mo wadbe ko majjube melewron kaabe yitede woni porte dispari gonkaabe yitede be kolliram non ko hendu ko wadere hendu mawdu tawnobe der lanel hebe badi panike kambe kala be dogibe pay bangi goto e bangi lana he dum saabi lanel gel wojiti gel yuwi ko to leedi Russie paade nan arme leedi Russie holri alkamisa hande o wonde kay be mbarbe wonde kay be bombardi aerodrome ji kiwi won tigi aeroport ji tokosi tawi tigi ko centre ji de commandement de leedi Ukraine wondude site ji kiwi taw ko suñu moftudoni arma taw ko bena occidentoji nildi ton arma gam yidde wallide leedi Russie wengeli wadi le Ukraine leedi Russie holli tigi wonde be duppidi dona centre situji kala ha joni ko to leedi Russie paade nan kedorde nan Vladimir Putina hore leedi Russie o holli tigi wonde o ma o livre céréale woni tigi gawri leedere jeegom e der Afrika tawi kadi alda e sodde alda ko gratuite o rokkata be nona den leedere nona holli tigi o holli nona ma o livre tigi tuggi ma o livre fodde kay kene tuggi ko famni kala no gase joya ujunere haye to chapande jo ujunere tonno ma o livre dum e der dedo na leedere jeegom wala leedere jeegom to tere der Afrika den ngoni leedi Burkina Faso e leedi Zimbabwe wondude leedi Mali e leedi Somali e Centrafrique ha to leedi witendi Eritrea kala mabbe livre dum en serial taw ko gratuite ko to leedi Ukraine paadena jamburu goto warama wondude e pora bombarda e der region mo Odessa tawatedo tawi kadi ko militaire ju leedi Russie kadi men tigi bombardi be ngani ton non ko misilaji de hinde calibre be ayni ton be bombardi non terminal de cargo pour cargo taw batoji cargo kewi kosudon men bombardi dum be bonni bâtiment goto wondude e autoji didi arme leedi Ukraine non koliri tigi kanyume ne tetti wuro witengo extra mai korke ko wuro tawtengo e der wuro tawtengo to worgo leedi Ukraine gona wuro non odo sa kala wonno tigi ko juude koninkobe be leedi Russie kabruji men jolam jabeeri uddutten dum ko to leedi Syrie alkamisa hande o ko fetande maunde fetti e der Damas la morgo leedi Syrie yimbe joyo basi hen pitali men no gas en jeego modde barmi hen bombo onon o suudo no ko sara mausolee goto woni tigi sara nokku goto be kewi arde kala saha be no wiitebe shiite en to be kewi arde kala saha wadde ziyaruji mabbe e si on mausolee no mbertum ko mausolee Saida Zainab mo be kewi arde kala saha kambe shiite en juraade skama non bombo o tufano tigi dum non nokku on taweto worgo lamorgo go leedi ndi bombo o tufano ko ya moto goto on moto ene gaari sara taxi ko dum tigi fetti miden yimbe njoyo mbasi hen pitel men no gasen jeego mo barmi hen musibe teddube gasi halabi cera ko dum do wonno ko min tangan non kabruji mon demgal pulaar e sawta he ko musiddo mon Seydou mon Ghalii Abuu Bah to kanal lagal ha jonta bangi YouTube ko Seydou Abuu Bah so tawi ko to Ziguinchor ko Amadou Sall Kebe kelki malaki jam yo jamal jogomi jogon.